wawɗo, mo ronkata, wi'eteeɗo Allah, mo mara nando, mo mara ɗimmo, no miijorɗa wo fii makko, haray hino ɗum ɗon hino lundi mo. O ɓantuɗo kammuli, weƴƴiti leyɗeele, tagi bani Adam e loopal, tagi malayka e annoora, tagi jinnaaji ɗin fow e yiite, tagi kulle ko lutti kon fow e leɗɗe ɗen e ndiyam. Hiɗen yetta oɗo e dow nemaaji ko nemini en, tawata sen inni en kontay ɗi en wawata anndude. Ɗen toromo yo arsuku en wawgol yettugol nemaaji ɗin, waɗa nemaaji ɗin hara en yettiray mo ɗen yeddirtamo ɗi. Ɓaawo ɗum ɗon hiɗen juula e o ɓurnaɗo tageefo, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, allazi bu'isa rahmatan lil alamin. Mo Allah nuliri tawata ko yurmende wonande tageefo ngon fow, yimɓe e jinna e kulle, moƴƴuɓe e moƴƴa, julɓe e heeferɓe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ɓaawo ɗum ɗo ɗen du'anomo kanko e ɓeygure makko nden fow, e dendagal sahabaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe ila yawmil qiyama. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi, hiɗen du'ano mawɓe meɗen, jibinɓe en e nder l'islam, e laawol l'islam. En toro Allah faati ɓen fop, yo Allah taw hara hiɓe jam e kisiye ka ɓe wontiri ton. Yeru luttuɓe hakkundeji meɗen, yo Allah ɓoynudu en e maɓɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, enen kadi yo Allah okkor en ko du'anno en ñande surroɓe arti. Ɓaawo ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, ko mi andintinta ɗo ko toɓɓere wootere. Alhamdu wa shukru lillah, fewndo ɗo wonɓe e seenade umra. Hino ɗuuɗi moƴƴa moƴƴa. Hiɗe yetta Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo ɗo seeɗa nun, hari ko mawɓe ɓen tun, ko tuma goɗɗo yehi haa hewti takko fayda lajal, si tawi non o eɓɓana hannde kadi fi yawgol Makka. Amma fewndo ɗo ni ko alhamdu wa shukru lillah, hiɗen weltano karamokoɓe jarna ɓe, weltano musidɓe meɗen ɓe Allah okkori feere, ko tawata hikka hannde kadi ɓerɗe maɓɓe ɗe lerɗi e fi yahugol waɗoygol umra, ɓerɗe ɗe lerɗi ɗi kadi e fi yahu waɗoygol hajju. Joni noon mi andintina e toɓɓere nden ɓure nafooreji ko woni kon e yahugol Makka, yahugol waɗoya umra, yahugol waɗoya hajju, yahugol Madinatul Munawwara e yahugol Makkatal Mukarrama. Ko honɗum e baraji woni ko jogiɗa ɗum ɗo? Neɗɗo añanɗo hoore muɗum on ko añanɗo hoore mum yewgol e ɗiɗo. Neɗɗo yiɗuɗo hoore muɗum on ko yiɗuɗo hoore muɗum ƴettugol jawdi muɗum finansa fi yahugol e nino keli ɗo. Go'o musidɓe julɓe teddure, hiɗen fuɗɗora Makkatal Mukarrama, artire Madinatul Munawwara. Makkal Mukarrama ko ndi leydi ɗo Allah wondiri. O inni, "La uqsimu bi hazal balad." Mi wondiri ndi leydi Makka hoolande. Neɗɗo fo no neɗɗo hino yiɗi yahugol yi'a ndi leydi ko fi honɗum waɗi ha Allah wondiri ndi leydi ka nder deftere makko. Neɗɗo no haani mapaade fi ɗum. Ɗiɗi, ko Makka woni tumbo aduna on. Sa ƴetti globe terrestre on fof, ko Makka ɗo woni centre on tigi, ka wiyete ɗon Makkatal Mukarrama. Tati, yahugol Makka, a yiyoyay ko ko wiyete suudu Kaaba, Al Kaabatul Musharrafa. Yi'a ndu suudu ɗo, tawa ko hombo adi mahude ndu ko malaikaɓe. Ɗum ɗon feƴƴi baabe men Adama mahi ndu, ko sakkiti mahude ndu ko ben men Ibrahima alayhi salam. Yaha yi'a pellet ndu ɗo, ko baaba en ma wiyeteɗon Ibrahim Khalilullah, ko kanko woni ko mahi ndu. Ɗum ɗo ko ɓural molanangal ni. Yaha wangoɗa e ndu ɗo. Makkal Mukarrama wangande kala wangiɗo ɗon himo mari baraji warinɗinɗo dande. Yeru ko wangiɗa kon tun hiɗa mari baraji warinɗinɗo dande. Sa hewti e nder Makkatal Mukarrama, waɓutu goto mo juuluɗa e nder Makkatal Mukarrama ka Baytullahil Haram ɗon, no fota wa waɓtuji guluji 100, 100 000 raka. Ɗin ɗon non goɗɗo wuuray ga, ka wonɗen ga duuɓi 53, 53 ans. Hara himo wuuri, himo rewde Allah e nder duuɓi 53, an yaha heɓa ɗo waɓtu goto hara hiɗon fota baraji ka Allah. Dare musidɓe julɓe tedduɓe, jon non si goɗɗo heɓi ɗo waɓtuji jowi, hara ko ñallal gotal bete juuluɗa ka haram ɗon waɓtuji jowi. Goɗɗo ko jelo o wuurata ga, o wuura e duuɓi 209, so o waawon non hande kadi fotugol. Sabu ko yahuɗa ƴettuɗa ɗo 1 000 euro ma, 1 500 euro ma maximum 2 000 euro ma, yahuɗa tottoyɗa o farilla hajju ma o farilla umra. Allah hokka ma ɗum ɗo fuu. Jon non ko hombo e meɗen mari garanti, hay e goto. Ɗe balɗe ɗo ni ndara ɓe Facebook ɓe fuu ɓe yaltina ɗon neniraɓe meɗen ɓe heɓi duuɓi 125. En fuu hiɗen hawaade. En ba ɓe heɓi buy. On duuɓi 125 ko goɗɗo waɗi waqtuuji ɗiɗi pet ka suudu Kaaba. Waqtuuji ɗiɗi pet ka suudu Kaaba himo ɓuri ɓe rewɓe Allah ɗo, ma hiɓe fota e nder duuɓi 100. Kon to heɓoyta ɗum ɗon ko Makka. Alaa kadi hay e nokku ka heɓata ɗum ɗon si wonaa Makka. Hara kontaaka hay e huunde ko jannguɗaa Qur'aana e nder Makka, ko ittuɗaa sadaka e nder Makka, ko wangiɗaa e nder Makka, ko yarɗaa ndiyam e nder Makka. Zamzam on, se en ƴetti hayre nden, Alhajarul Aswad, nde inne hayre ɓaleere nden, fewno nde iwayno ka aljanna, nde tippine ga, nden hayre nde yiyeten ko iwnde ka aljanna. Ko ɗon pet yahata yiya mema piihun, inna mi wondiri memi piihun ko ka aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, hayre nden fewno nde iwayno ka aljanna, nde tippine, nde waɗe ka Kaaba ɗo, hari hinde rawni ɓuri ɓiraaɗam. Ko bakkatuuji bani Aadama en, ko ɓe yahata ɓe fofo e mayre kon, ko ɗum woni ko ɓawrinire. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo kala lunniiɗo nde, ma memuɗo nde, hara ko memiri nde ko bi haqqin, hayre nde settanoyto mo yawmal qiyama. Alaa ka heɓata hay e nokku si wonaa ɗon. Jooɗagol tun ndaara suudu Kaaba ndun, haray ɗa winnaneede baraaji. Siɗa wangaade, ɗa winnaneede baraaji. Siɗa e nder Kaaba on, hiɗa winnaneede baraaji. Sa heɓi waqtu gooto, no fato waqtu guluuji 100. Goɗɗo e men, gooto e meɗen, nde heɓa ɗo duuɓi 100, haray alaa ka e gollideede hannde kadi. Haray a ronki. Jooni noon fanaa e alansara ɗon, a ɓuri wurɗo ga duuɓi 100. Alaa ka heɓoyta ɗum noon si wonaa Makka. Wata añan ɗum ɗo hoore ma. Yiɗan hoore ma moƴƴere nden, ko ɗum ɗo hebbinta konto. E nder Makkal Mukarrama, no tawa e adeteeɓe immintinoyde ɓe yawmal qiyama. Ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si min adete immintinoyeede, hooti ɓee ɗo, hooti ɓee ɗo, mi habbo yimɓe surraaɓe Makka e Madina fii yo mi tefanoy ɓe. Ɓe inni kala e mooɗon wawɗo maygol Madina ma Makka, hara na o wartiiɗo, yo o waɗu, sabu na mi tefanoyey mo yawmal qiyama. Ko hombo e meɗen woni yeelaaki hara battane muɗum on ko Makka, ka guluuji guluuji sahaabaaɓe wattina? O ɓe no yeli ɗum. Sa juulaama ka suudu Kaaba, a yahataa fii a maygol ton, a wartotaako. Kono si Allah ƴettitiima ton, ko miliyonji jelu yimɓe woni ko juula e ma, toro Allah yo Allah on yaafo. No fanɗi haa fanti, ma miɗo waawi wiide alaa waqtu juuleteeɗo ɗon hara fureeji juulaaka. Hiɓe inni noon, sa yiɗi mawɓe ɓe 30 ma 40, ɓe sirkanta Allah, toriiɓe Allah, fattaniiɓe ɓe ka Allah, jeejamɓe ma Allah, yo Allah yaafo ma, Allah yaafoto ma, hay so tawi hiɗa marno toon bakkatuuji ko tawata yimɓe ɓen ɓe annda. Ɗum ɗo ko seeɗa e nder Makka e wata wolde few sabu fanɗugol waqtu on. Yahugol Makka, sa yii Makka, piiji ko ndaarugol tun suudu Kaaba ndun tun taw, toroɗaa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala jaabinay ko wiɗaa ko. Ndiyam Zamzam ɗan, ɗan ɗe yiyeten, si tawi hino sikkita wona ɗan addeede ga meɗen ga no jilli ma jilla, sa hewti Makka ka ga ɓundu wonɗaa yarde. Wo ndiyam Zamzam ɗan, ma'u Zamzam ko lima shuriba la. Kala ko ƴettuɗaa ndiyam Zamzam o yaruɗaa fii muɗum, Allah ko ɗum woni ko o okkay ma. A yariri ɗan fii cellal, o okka ma cellal. A yariri ɗan fii jawdi, o okka ma jawdi. A yariri ɗan fii gandal, o okka ma gandal. A yariri ɗan fii battane moƴƴe, o okka ma ɗum. Alaa ka wata heɓude ɗum si wona Makkatal Mukarrama. Ndaare hikma moolanaaɗo ko wiyetee ndiyam Zamzam. Ɓe hetino, ɓe etino haa fii décentralise gol ɗan, hara ɓe yaltinay ɗan ka haram few, hara na rondagol e bidonji naɓa haa Madina. Kono Allah subhanahu wa ta'ala o newnaari few. Ko ndiyam maawu on, ko aynun min uyunil janna, ko caangol, ko ɓundu jeyandu e ɓunduuji wonɗi ɗin ka aljanna. Sa yehi ɗon a yari a lootike hannde kadi, neema ɓuray ɗum ɗo. A yii hayre nden ko iwi ka aljanna. A wangike suudu Kaaba ka baaba meɗen Ibrahima mahi. O mahi haa o gayni kadi. Ko ɓuri fodde kon fof mo yehi Makka no haani weltoraade. Nde Annabi Ibrahima gaynno mahugol suudu ndun few, Allah inni mo noddu, inna yimɓe ɓen fof mi farli e dow maɓɓe yo ɓe yahu ɓe ar ɗo ɓe hajja ɓe waɗa umra. Annabi Ibrahima alayhi salam o maapi. O inni Allah ko honno mi wawata wonirde e nder Makka ɗo? Mi nodda ɗo ila yawmil qiyamati ɓe fof ɓe wawa nanugol. Allah subhanahu wa ta'ala o jaabi mo, Ibrahima, an ko waɗɗi ma ko noddugol ngol, hewtinoygol hito ngol, ɗum ko menen Allah subhanahu wa ta'ala woni ko waɗɗi. Allah inni, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amiq." Fof yo aru. Wallahi, kala nannoɗo hito ko Annabi Ibrahima noddi kon, o tippoyay Makka. Kala mo nanano hito ngon, o yarata ton ko o heɓi jawdi wo, ko o laami wo, ko o jangi wo, ko eta wo, ko eta o, pellet o yahata. Si tawi non an Allah newnanima, a yehi ɗon, innu alhamdu wa shukru lillah, Allah mi weltanike ma ko newnanɗa lan o nema ɗo ko. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Yahugol Makka, wallahi wona jawdi ndin jokki. Yahugol Makka na kaydir ndin jokki. Yahugol Makka na laamu ngu ma jaahu ngu. No woodi lamɓe laamiɓe duuɓi duuɓi, hara ɓe tippiro yaari Makka few. Few, hara ɓe yarata Makka e Madina. Ɓen no leynata ɓe mara possibilité fi yahugol. Kono yahugol non ko kala nannoɗo noddani ko Khalilullahi noddi kon. Toriki Allah yo Allah taw hara en fof en nanno. Toriki Allah yawɓe yo Allah arsiki ɓe no ɓe ruttora. Ɓe yahaari ɓen tawata kala ka tawata hino kali, yo Allah newnan ɓe no ɗum ɗon kaltora ɓe yaha. Fokkituɓe ɓen kadi yo Allah naɓ ɓe jam, hewtitina ɓe jam. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, ka bee ko seeɗa woni en ƴettude. Arten Madinatul Munawwara. Ka wiyetee Madinatul Munawwara ɗon ko wiyeteno ado Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ferugol iwa Makka ara Madina, ko Yasriba wiyeteno. Ko ɓay ɓe hewtino ɓe inni ko saare nurɗinaande, nde jalbiri sabu naatugol e mayre ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum ganndo e nokkuure, si tawi yimɓe ɓen hino anndi ko haanaaɗo teddineede. Ganndo si ari e nokkuure, ko haanaaɗo jaɓɓeede teddinee. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde ɓe hewtunoo ɗon, ko tala al badru alayna min saniyatil wada. Ko ɗum woni ko ɓe jaɓɓiranoo. Kono si yehi haa hewtiino, tawa e maandeeji darngal, hara hannde kadi hoolaaɓe ɓen ko ɓen woni fenooɓe. Fenooɓe ɓen ko ɓen woni nunɗuɓe, no tawa min alamati sa'a. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe iwi Makka, ɓe siinike Madinatul Munawwara, kamɓe Abu Bakr Siddiq, no anndirɗen non, naafi on qissa ɗo wonne, ka ɓe adii hewtugol ko nokku ko wiyetee Quba, juulirde no wiyee Masjidu Quba. Ko nden ɓe adii darnugol e nder Lislaam. Hakkunde nden ɗon e Madina, ka juulirde maɓɓe nde won ɗon, ko kilo 12. Ɓay ɓe darni nden ɗon, si ɓe hewtoyi non Madinatul Munawwara. Nden juulirde ɗon non, kala salligiiɗo ka muuɗum, o yahi o juuloyi ɗon darɗe ɗiɗi, himo mari baraaji wa waɗɗo umra timmuɗo. Nden juulirde ɗon simple. Iwa ka hôtel ma, hara aɗa yahi umra, ma aɗa yahi hajju. Iwa ka hôtel, anniyoɗaa hiɗa yaade juuloygol Quba. Yaha juula ɗon darɗe ɗiɗi pet ko ɓuri e fande kon, Allah windante baraaji wa sa a waɗi umra timmuɗo. Feƴƴen ɗon, musidɓe julɓe tedduɓe, ara ka juulirde ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam. Nde juulirde ɗo, ko nde ɗo woni juulirde ɗiɗaɓere ɓurɗe moƴƴude ɗen e juulirɗe fof ko woni e hoore leydi ndi. Si feƴƴi Makkatal Mukarrama, ko Madinatul Munawwara, Masjidul Haram on e Masjidul Nabawi. Si feƴƴi nden ɗon, ko Baytul Maqdis, nde ka wona piireede ɗon fewndo ɗo, toriki Allah yo Allah jonitu nde julɓe ɓe. Jooni non Madina ɗon, waqtu gooto mo juulɗaa ɗon no fota wa waqtuuji 1000. Goɗɗo juulay ga waqtuuji 1000, fanaaji 1000, ma alansaraaji 1000, ma subakaaji 1000, an heɓa ton gooto si waawon fotugol. Makka to hari ko 100,000, Madina ɗo non ko 1000. Si tawi ko Baytul Maqdis, ko 500. 500 prière goɗɗo juulay to, an juula ga, goɗɗo juula ga 500, an juula ɗon gooto, hara hiɗon fota baraaji ka Allah. Jooni non nde juulirde ɗon kay, ko honɗum ɓuri e newaade ko foti ɗon kon? O wiyeteeɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo gomɗinɗaa, hooliɗaa ko addi e ko wowli kon fow, a yiyaari mo. Ara tawa ko o woni ko heññaa ɗo e nder ngayka, ko ɗo woni ko o surraa, ko ɗo woni ko o wattinaa. Khayru khalqillah, mo Allah ɓuri yiɗude on fow e ko tagaa kon fow, hino ka o waali ɗo e nder qabru. Tawa pellet ɗum ɗo le, wonaa taali, wonaa tindi, wonaa koyɗol. Pellet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alaa adotooɗo naatugol aljanna si wonaa kanko. Alaa mo Allah yiɗi ɓuri kanko. Alaa heɓayɗo peewal sinaa iwtirɗo ɓaawo makko. Hannde hino ko kanko woni ɗo e nder qabro. Ɗum non no haanuma ɓeydugol iman, no haanuma tippingol. Si tawi ko dambe, ko haa hewta oɗo. Si tawi ko jaahu, ko haa hewta oɗo. Si tawi ko yiɗeede ka Allah, ko haa hewta oɗo. Kono Allah daali ka nder deftere makko, "Innaka mayyitum wa innahum mayyitun." Wallahi Muhammadu, an ko a maayoowo, luttuɓe fof kadi ko ɓe maayooɓe. Ɗum non ɓeydante iman. Muhammadu ka yehi haa maayi ɗon ubba, wallahi an kadi a maayay ubbeɗaa. Sa arti hino haanuma ɓeydugol, tippitoɗaa e piiji ko wonnoɗaa e muuɗum, hara townintinaaki e hoore tagu Allah ngo. Ɗum woni goo. Ɗimmun ɗum Madinatul Munawwara, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna." Subhanallah. No hakkunde suudu min ka mi belnaa ɗo, e o mimbar an ɗo, wo weendu jeyandu e weenduuji aljanna. Kala juuluɗo darɗe ɗiɗi hakkunde ɗon, himo waawi innde, "Billahi, mi juuli darɗe ɗiɗi ka aljanna," hara hino selli. Alaa ka wawɗaa heɓude ɗum hay e nok, si wonaa ton, si hañanaari hoore ma, Allah okkiima feere, mbuuɗɗin no woodi, kaydiri ndin hino woodi. Hara naa yimma ko yawgol vacances ji, perdinoygol jawle nokkeeli goo, ndaaroya ko Allah yiɗaa yarlaaki, ndaaroygol ɗo kaaƴe e peteele, ronka yahugol juuro ɓurnaaɗo tageefo ngo. Si goɗɗo heɓii suudu, heɓii cuuɗi ɗiɗi, heɓii cuuɗi tati, no jogii parcelle ji, no jogii hectare ji, no jogii auto ji, no jogii magasin ji, o anndaa ka Makka hiwkori, o anndaa Madinatul Munawwara, wonaa hay nde wootere, maa ko nde wootere pet, o yaari ɗum kadi fii kulol wata yimɓe wowlu. Wallahi, aray oɗo yiɗaa hoore muuɗum. Oɗo si okkoraari ma mbuuɗi wata seyti. Mo añanii hoore mum yiɗantaa goɗɗo. Si ɗum no feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, ara hiwroɗa o ɓurno tageefo, inna assalamu alayka ya Rasulallah. Kisiye woni e ma, ko ayyo nelaɗo Allah. Kisiye woni e ma, ko ayyo annabajo Allah. Kisiye woni e ma, ya khayra khalqillah. Ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, kisiye woni e ma. Yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi, ɓeydanama jamɓe kisiye. Tawa pellet ɗo ko hino mo yeeso ma hiɗa dari. Andita non an dariɗo ɗon on, ko honto iwɗa. Sifa menen kamen iwi e nder fuutaari. Hara hay velo hewtoytaka hontigi taw. Allah ƴettama ton fow, addama ha leyɗe Porto. Ƴettama ɗo kadi fow, tumba ma ɗo kadi ha hewtoya Madinatul Munawwara e saare nde Allah ɓuri yidde nden ɓaawo Makkatal Mukarrama. Tawa ko an dari ɗo yeeso ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngo. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo ɓeydata goɗɗo iman. Ɗum ɗo a anday ko Allah daali kon, "Zalika fadlullah." Ɗum ɗo ko ɓural Allah ni, "Yu'tihi man yasha." Allah no jonna ɗum ɗo kala mo muyani, kala mo yiɗani, wona doole ɗen. Ɗum woodi woɓɓe wi'ayɓe ka meɗen ara ɗo hewtugol ɓe ɗo lebbi jeego hitande, kaydi heɓike, golle heɓike, ɓeyngureji fu wari. Woɓɓe ara ɗo hara waɗi duuɓi 8, duuɓi 10, ɓe ronku andude hoore e binde. Ɗum kadi ko ibtila min Allah, ko jarrabuye non. Yo toro Allah kala mo heɓaari kaydi, yo Allah o hokkormo. Tawa ko o waali ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, yaha yeeso ɗon seeɗa, yiya qabru hombo, Abu Bakr ni Siddiq. O Abu Bakr ɗo, si annabaɓe ɓen fow, e nelaɓe ɓen fow feƴƴi, ko taga kon fow ko oɗo ɓuri e moƴƴude. O Abu Bakr ni Siddiq, gonginnoɗo nelaɗo, fewndo tawata hino satti fow fenni nelaɗo. Ƴettunoɗo jawdi mum fow e ɓeygure muɗum finance fiyo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam daɗu. O wonno wondiɗo nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, "Iz huma fil ghar." Tuma nde ɓe wonno ka nder fammere. "Iz yaqulu li sahibi la tahzan, inna Allaha ma'ana." Tawa ko o woni ko surra waali ɗo. Ɗum ko ɓural non. A hani weltanade Allah. Inna Allah jarama. Yettamo yo dow o nema ɗo. Andita no woodi buy ɓurɓe maka moɗon hara ɓe yarari ton ha hande. Zalika fadlullah. Ɗum ɗon feƴƴa. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, goɗɗo no takko ɗon ka wiyeteɗo Umarul Faruq. Allazi farraqa Allahu bihi bayna al-haqqi wal batil. Nyande o natuno ka l'islam, nden nyande o wini suuɗagol hande kadi rewa Allah lanni. Tawa ko on kadi waali ɗo kadi. Ko ɗo woni lontiɗo ɗiɗaɓo, ɓaawo fatagol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawa ɓeɗo fu hiɓe waali ɗo e nder ngayka. Ene min kadi pellet nyande go mi waloto e nder ngayka. Pellet le la shakka. Ɓay pellet a mara dambe, a mara jaahu, a mara hayye hunde. Ko tawata hiɗa ɓuri ɓe waaliɓe ɗo. Ɓeɗo waalike ɗo, an kadi a waloto ɗo nyande go. Imma ajilan aw ajila, ko neɓa ma yawa. Ɗum non hanuma ɓeydugol ko wiyete kon imanun billah. Sa gayni juurade ɓeɗo tato ha gasi, a juuli ka rawda ha gasi, yalta ɗo yaha berɗe no ɗon no wiye Al-Baqi. Al-Baqi ɓuri sahabaɓe guluje 10 hino wattina ɗon. Ɓeɗo fof ko nder ɗo woni ko surra. No tawa e maɓɓe Seydina Usman bun Affan. Mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam may ko Zunnurayn. Ko oɗo pette e tagi e fo ngon fop ila yawmil qiyama, jombi geɗal ɓe nelaɗo ɗiɗo. Tawata kadi ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. On himo surra ɗon. Yaha yiya o mo ɓe inta Imam Malik, Imamu Darul Hijra. Mo ɓe inni on la yufta wa Malikun fil Madina. Goɗɗo ko mari gandal o hande wata woltu hande kadi fodde Malik ino wuuri ɗo. Tawa o kadi himo wallina ɗo kadi. Hassan bun Sabit en ɓe no wallina ɗo. Ummu Kulsum en hino wallina ɗo. Zaid bun Sabit en hino wallina ɗo. Ɓe sahabaje garanji garanji fo ɓe Allah seeditani wondema onon ɗo fo ko yimɓe aljanna. Tawa ɓe foppo hiɓe waali ka berɗe bagi ɗo. Ɗum ɗo kadi ko ɓural ngal Allah subhanahu wa ta'ala hino okka ngal ɗo kala mo yiɗi okkugol. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah okku e ngal ɓural ɗo. Yeru yahuɓe ɓen kadi fo yo Allah on arsiku ɓe, newnana ɓe wawugol jogitagol. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ka hoore min mbarɗo kala wonduɗo e anni yahugol. Tawata himo faala, anni yo hino laaɓi, ko jawdi ndi, ma ko kaydi ndi, woni ko kali, toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newnamo ɗum no wawa yahugol. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, ɓaawo en nanugol ɗe ɓure Makka e Madina ɗo fuu, woodi ɓural molanangal kadi, mi innatahi ngal ɓuri ɗi ɗo fuu, kono ngal ɗo kadi ngal mari baraji molanangal. O andi ko honno woni ɗum? Ko si tawi a woni ka wonɗen ɗo, hiɗa Occident, ka wonirɗa o e yaasi o. Yewtida e yumma ma, ɓe inna hande hay hunde mi faalaka sina yi'ugol ma. Immagol yaha, ɓe yi'a ma hino ɓuri yahugol ɗum ɗo fo musidɓe. No woodi musidɓe meɗen ɗo buy, haray ɓe jogii on problème. Kono golle ɗen, fewndo mi wata heɓde vacances, a tardi, a woopi. Yo Allah dande a nande ko a faalaka nangol, hara o yiidaare maɓɓe e tanaare ɓe ngon suno. En fof hiɗen andi baraji ko woni e yahugol waɗoygol jihadi fi sabilillah. Jihadi fi sabilillah. Si on tigi no yahude, ko ya fiɓu anni e 99% ko mi artoyta. Ko imma men fooli ma ɗum men lutti ton, on anni e fiɓata nde ɗa yahude. A wayi ndu laawa few immoɗa yaha. Jon non goɗɗo fokkiti ari wayni ke Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe inni miɗo faala e yaada e jihad ni. Ɓurna ɗon ɓe yilti ɓe ndaari, ɓe inni mawɓe ma ɓen hino wuuri. O yo inni goto e maɓɓe hino ɗo yumma am pet. Ɓe inni yahu dankoɗaɓe. Hay sa yahaari ka jihaadi. Ko yahata dankoɗaɓe ɗon ko wallinaɓe ɓernde ɓe yi'ama, hino ɓuri ko waɗoyta jihaadi fi sabilillah. Jon non ndaaru an kadi golle ma ɗen e jihaadi ndin ko honɗum ɓuri baraji. Ndaara ɓeynguure ma nden ɗo e jihaadi ndin e yi'oygol yumma ma ko honɗum ɓuri baraji. Ñawana ɗon hoore ma. Ɓurna ɗon hiɓe haton jini e élément ɓe yimɓe ko yaha waɗoygol jihaadi. Kono ɓe ndaari ɓe tawi o ɗo yumma makko no haton jini e makko. Yumma makko no haton jini e dankeede. Hiɓe haton jini hande ka won ɗo buy e meɗen ɗo, na ka yummirawo on hoɗa woni ko manki. Na ko neniraaɓe meɗen ɓorno woni ko manki. Wona otowal ko ɓe ƴewa woni ko manki. Wona jawdi ko ɓe ñaama woni ko manki. Wona ko ɓe ñawndora woni ko manki. Ko honɗum woni ko manki? Ko wata gite maɓɓe ɗe luttu e ladde. Ko ɓe yi'e. Ko yo ɓe yi'e pet ɓe faala. Ko ɗum no pet ɓe faala. Na hay hunde. Wata okkorɓe hay e hunde. Kono wo ko ya yahu ɓe yi'a ma. Fondo maɓɓe ngon waalo. Yo Allah on dandan danda ma few. Hara ko sabu golle, ma sabu Europe, ma sabu goɗɗum ɗo tongu ma a yahude, Allah ƴettita ɓe hara o yiidaari. Goɗɗo arno landi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, aaden fulaso. O inni, "Mi gomɗinima, mi gomɗini wondema ala reweteɗo e gonga. Nafa rewɗo lorra mo rewaare si wona Allah. Mi yinni julde, mi itti zakka, mi hoori, mi hajji. Ene, ɗiɗo waawi lan yonude ko naɓalan aljanna?" Ɓe inni, "Hii, si wona hara tun a ƴaggan mawɓe maɓe. Sa ƴaggani mawɓe maɓe non fii kala waɗi ɗiɗo fop ɗum ɗo ruttete a natoyta aljanna." Musidɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil. Tentini enen sukaaɓe ɓen, mi waɗa point hun gootu ka yombugol. Mi wawa andude e nder ñallal ma balɗe ɗiɗi yontere ko laabi landal arata. Miɗo faala jombugol oɗo, kono nenan faalaka kamɓe ko oɗo min mi faalaka mo. Subhanallah. Ɗum ko masibo molanangol wonande enen sukaaɓe. Masibo molanangol. Goɗɗo arno inni Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inni Nelaɗo yumma an ko sirkowo. Nane dey o wonari julɗo. Ko sirkowo, kefeero, geddo Allah, ko Allah ɓuri añugol kon fof. Ene miɗo haani mo ɗoftaade. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo ɗofto mo jokkoɗa e makko, kadi moƴƴoɗa e makko. Ala ko ɓuri moƴƴagol e mawɗo muɗum, accu mi acci, waɗu mi waɗi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuke ɗum. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala jogiiɓe sonja hakkunde muɗum e mawɓe muɗum. Yo Allah hon danduɓe goɗɗo e maɓɓe mayde hara ɗum solutionnaaki. Sabu hara e masibo molnango waɗi. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala en ɗiggani mawɓe meɗen, yo Allah okkore en ɓiɓɓe ɗigganayɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala bandirawo meɗen hino tori du'a fi kellal makko. Toriki Allah yo Allah ndikkinmo. Yo Allah hon ndikkinmo, ndikkina kala nawɗo julɗo. Goɗɗo no tori du'a fi ɓiɓɓe makko ɓen no fewira. Allah wawɗo fewnde, yo Allah on fewnu ɓiɓɓe makko ɓen. Yo Allah on fewnu kala ɓiɗɗo julɗo. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabbintin karamokoɓe meɗen ɓe. Marɓe meɗen ɓen kadi yo Allah on ɓeydan ɓe. Hiwa ɓe, ayna ɓe, danda ɓe. Kala mo joga kadi yo Allah okkor mo ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barke. Yo Allah okkor en lamɓe fewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe leydi ndi, yiɗi ɓiɓɓe leydi ndi. Yo Allah waɗu en enen kay laamateeri fewndi, nunɗundi, huloori Allah, yiɗundi leydi ndi, yiɗi lamɓe leydi ndi, yiɗindiranɓe hakkundeji meɗen. Yo Allah wurnu en fodde gurdam no moƴƴani. Allah, mi torike ma ñande tawata ko laakaro, yo Allah ƴettite nden ñande. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɓe fokkituɓe umra ma hajju, yo Allah on newnan ɓe. So o newnani ɓe, yo Allah on jaɓan ɓe. So o jaɓani ɓe, yo Allah hewtintin ɓe hoore jam moƴƴere ka ɓe gureji maɓɓe. Yahunoɓe ɓen kadi fof, yo Allah newnan ɓe no ɓe ruttora. Ɓe yahaari ɓen kadi, yo Allah on naɓu ɓe. Kala ko kali kon, yo Allah on hoynu. Yo Allah waɗu en yimɓe yindirɓe sabi Allah. Yo Allah wurnu en haa ka wurna moƴƴani en. Ñande tawata ko laakara, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Yo Allah on dandu en e maygol hara en tuubaali. Yo Allah dandu en en tuubugol ronke jaɓeede. Toriki Allah, yo Allah jogitoro en sabu yurmeende makko. Wota o jogitoro en sabu bakkatuuji meɗen. Yo Allah yaafo en bakkatuuji meɗen ni. Ɗi njanɗi, ɗi fanɗi, ɗi suuɗi, ɗi feeñi. Ko annduɗen fii mum e ko en anndaa fii mum. Yo Allah waɗu golleeji meɗen ni fof hara ko fii makko. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور.